Général Deydey Nigeria. Kayyama Seydu Yaya Maidama. Mi anndi woodi boliiɗe, boliiɗe jurum ɗum wangino, jurum ɗum wangino Nigeria. O jagal waɗi ko haana, ñaamuri waɗi ko haana. Kamɓe ni mbarano Sardauna, kamɓe mbarano Tafawa Balewa. Woodino luttuɓe Nigeria, kamɓe timmini koole en Nigeria, kamɓe timmini Hausa en Nigeria, kamɓe timmini Fulɓe men Nigeria. Fuu daliila Gawan walaa ɗon. Luttuɓe mofti boliiɗe, ɓe ƴamti bolle Muusa Usmaanu. Muusa wii ɓe, to naa ɗaɓɓiten Gawan. Ɓe memi woya, woya memoyi Gawan. I Gawan ko jaabi ɓe nde, ite mi wara tan. Ñande a tawe ngel naati nder avion. Nde o leeri, o jippi nder Lagos. O tawi ko garanar uwi mo. O tawi ko garanar ɓalini mo. Garanar ɓalini saare maako. Garanar ɓalini kedde maako. O jurŋini, o jurni gonɗi maako. Nde o tijji, o numti Allah mawɗo. O wi'i, "Yo, wayyo, no mbaɗanmi?" O ƴamti sooje en luttuɓe. Ɓe mbi'i mo, "Luttuɓe seeɗa." Nden mo ƴamti Muusa Usmaanu. Ɓe mbi'i mo, "Muusa maayaay." O ƴamti sooje maako Garba Lengi. Ɓe mbi'i mo, "Garba maayaay." Nden mo ƴamti Kanara Tijjaani. Ɓe mbi'i mo, "Tijjaani maayaay." O ƴamti ceede maako bi'aaɗo Ali Koɗogo. Ɓe mbi'i mo, "Ali maayaay." Nden Gawan wi'i, "Yo, mi yetti Allah. Jonta ɗo kam teema ñamri riiwataa kam." O memi woya, woya memi Ayijo. Ayijo, sooje 10 nuldi mo. Sooje Kamaru gooto ɓuranno 1000. Ayijo wi'i mo, "Tippa Maiduguri." Gawan ummi jippi yolnde Sehu. Nden Sehu ɗon no daani Sifakaare. Jekada fintinoyi Sehu. Sehu wurti hokki Gawan junngo mum. Sehu wi'i mo, "Gawan ko wan ma?" O wi'i, "Yo Sehu, Nigeria timmidi." Sehu wi'i mo, "Gawan tata hultor. Mi woodi Allah, mi woodi fukaraaɓe Allah." Nden Sehu mofti fukaraaɓe. Nden Sehu mofti moodiɓɓe. Sehu wurtini talbirɗi. Nden Sehu wurtini lare baali. Sehu sendi ɓe talbirɗi. Sehu sendi ɓe lare baali. Sehu wi'i yo waddu sadakaaji. Gawan waddoyi naggere neye. Sehu wi'i mo ɓeddu sadakaaji. Gawan waddoyi baali daneeji. Sehu wi'i mo ɓeddu sadakaaji. Gawan waddi gorotooɗe daneeje. Moodiɓɓe ɓe naati juulirde. Ɓe mbaali tasba mojja. Weeti ɓe cenndi sadakaaji. Ñande asawe Sehu yoofi laawol. Gawan ardi sooje tokki ɓaawo. O wangoyi o ewi saŋeere. Ase debbo ɗon no laara. Ɗum debbo Ujuku ñaamuri. Debbo ewi Gawan wangoyi. Nden debbo leesini junngo mum. Ujuku ɗaani o memoyi koola ngorga. Ujuku telɓi ko memi wondu wande. Debbo wi'i mo hande o ɗaanataako. O wi'i yo debbo ko watta ɗoyɗi hande? I debbo wi'i mo Gawan wangi hande. Nde nga telɓi sooje ñaamuri mofti. O wi'i ɓe nange PMG. Ɓe memi pe'em nga ummataako. O wi'i ɓe nangele bomji. Nde ɓe memi bomji ɗi ummataako. O telɓi nangele garanat. Nde memi garanat nga ummataako. O telɓi nange metereji. Ɓe memi meteres ummataako. Nden no telɓi nangele muskutonji. Ɓe memi muskuton ummataako. Nden no telɓi memele keeci moɗon. Nde ɓe memi bitole ummataako. Gawan paatitayi laawol. Sooje maako doggi naati laynde. Ujuku ummi nangi jungo debbo mum. O wi yo debbo warle ndoggen ma. Si debbo wi mo ndogga a maayata ana. O wi yo debbo gawan waawataako. Wara yotto timmina en balle. Nga aradi debbo tokki ɓaawo. Nde o eewi lekki makki ɗon dari. O taari o yurni o laaroyi gawan. Général gawan faatitayi. O eewi faare mawnde. O taari gawan faatitayi. O eewoyi luggere mawnde. O rongini gawan faatitayi. Allah ceniiɗo yini moologo lekki. Nde nga doggi nga naadi hoore maaga. No wadda ñamri ñaama jillo, Ujuku ñamri doggi daraaki. Gawanna mana nimeri Sudan, gawanna mana President Sissoco, gawanna mana Bokassa Bangi, gawanna mana Lubi Gaddafi, gawanna mana Muktar Wuldada, gawanna mana Faisal Makka, gawanna mana Ayijo Kamaru, gawan mo gorko Madam Victoria Yakubu gawan deydey Nigeria. Gawan mo baba Gomna Musa Usmanu, gawan baba Kanara Tijjani, gawan mo baba Garba Lengi, General Yakubu deydey Nigeria. Gawanna mana garda Tumbal Bay, Tumbal Bay gorko el juma ɓeɗada, Tumbal Bay gorko el juma doba, Tumbal Bay gorko Nenne Jallo, Tumbal Bay baba Yerima Sorwoy, Tumbal Bay baba Madam Harira, Tumbal Bay baba Muktar Wuldada, Tumbal Bay Sarajo Abre Rabe, General Yakubu deydey Nigeria.